jarama jarama moƴƴi mata duseli. Ɗum noon kono ne kadi emin mbiya Dieynaba Sy, Dieynaba Sy to Italie, jaam suudu Moussa Demba Ba, jaam jingue suudu Bou, so won konngol ngol jiɗɗa werlade hen, sa jaggani kurus Sisiɓe noon kam ko yimoɓe, ko yimoɓe Alhaji Malick en foof ko yimoɓe. Bisimilla ma, an kam ɓaɗandi ma taw ma haal, bisimilla. Ma taw kanko ne woɗɗi seeɗa ceerno Amadou Kossa Thiam. Ma taw joni heddi tan ko sono Faty Sognane e musidɗo men Sali Dia Lamine Abdoulkalim. Sali Dia naam, bisimilla. Bisimilla ma, micro uddimo de kadi. Eyyi Sali Dia, hono jiiɗa yewtere ɓeeɗo waji? Eyyi naam ceerno Amadou Wat. Mi salmini, min juurima Seydi Dia. Walla min calmiti, min juurima. An no mbiɗa jogui ceɗele to banggue ɓoggol seeɗa. Eyyi wallahi. Ɗum waɗi meɗe nana, kono noon ko nani de min nde woni ɗon ceɗele. Eyyi moƴƴi moƴƴi, bisimilla. No deftemi jillani ko foni mbiɗe heeɗi ko mato komin jogui saɗede tan to banggue ruttude. Eyyi wallahi wallahi. Kedine hawri mato koye jaggal gongal tan ɓurgal doole seeɗa ina feñoga mato kuccande jundugori yewtere en kuccinto tan nande nanndal ko ɗum ha hande mataw kono weli tan ina wayno hannirta ni kadine bandiraɗo debbo walla ni neniraɗo hono sohna wadabo. En kettima joni joni ko seede ceediɗo seedi e makko ko ɗum nene kadi eɗen jogui tigi ko tawtuɗen hen ko ganduɗa ko en kulanta wonande ɗum nde tawno andama yaaji nanama ina wiye tato ɓe jiiɗa joɓari so tawi woni putti e konngol ngol komo mbiɗa sikki omo jogui caɗele e weeyo heese tan ndeysan on ko yinno haalde kono tan o heɓani ɗum noon. Sali Dia, an so tawi aɗa nana. Ceernoyaɓa nanma kay. Bisimilla. E mbaɗi jaam toɗon salmini on salmi dendagal bandiraɓe yettiɓe. Mi juurima yaajima kadi yaafu hen saabu wonde aset hanki o heccanki oɗen ponno wadde yewtere kono maaro hanno wadde yewtere ko wonko kewno gay kadi koyemi cuuɗi meɗen fo pawno wonde Agnam Liduɓe zone samin Agnam Liduɓe ades kaali ɗe jogino ga ñalawma mawɗo mo ganduɗa ko ñande aset nde ñande Allah ndete fo ko juɓɓel wonno puisque komin woni président association ko ɗum tan hanno kam wadde yewtere ñande aset nde ñaadi bandiraɓe fo yaafuhe salmini kadi jeeɗi. Ko widiran kam wonko kettimi seeɗa emi so hemaata komi gabbitiɗo kono somi faami ko haala lamgal ɓe kala oɗon ketti kam ɓe ceerno ya emin keeɗi. Bisimilla. Eyyi mbi sikko ko haala ɗemgal ɓe kala neɗɗo kam wonko kewmi wiide ko dañani ko ɓuuri ɗemgal makko saabu ɗum ɗemgal wona muyni ɗemgal tan a woni a jeyama e maggal ala sa woni haal pulaar na wona kaala o pulaar sa woni pulla wona kaala o pulaar a wona pullo par ce que fitte pulaar ko kaala o pulaar kono so tawi a wiyama min komi sa mbiyama mi mbiyama min komi pullo komi pullo taw sa haaldama pulaar ha jabani ɗum ala ko fitte ɗum ko jinnaɗo ma woni pullo kono ana wona pullo ko yiddi ko neɗɗo ko wawi wonde fo e aduna e leñol ngol wawi wonde fo hono kewmi wiide ko kala goppuɗoɗo jeeya jaaɗa bangge goɗɗo ko caggal tan keedata a hettata hen yesso te neɗɗo dañani ko ɓuuri ɗemgal muɗum neɗɗo no mbawɗa wonde aduna fo eɗo mbawɗa wondude fo ɓiɓɓe ma kam sa jibini ɗumen haalandu men ɗemgal mumen ko heddi ko ɗemgal ngal neɗɗo wawi nande aduna fo naftat ɗum so yiɗi nana ɗemde temedere aduna kala ɗemgal ngal danƴa no nandirɗa ɗum janggo nana ɗum ko nafoore tan wonat kono kay yo ɗemgal ma ngal woni base muɗum yo ɗemgal ma ngol woni fondement muɗum haɗa ma nande ɗemgal gongal kay ko ɗemgal ma ngal poɗɗa nande ko ɗum puɗɗa naftorade ko ɗum poɗɗa haalde
sabu dum minen min bodomi min jibina akay Senegal ni kono gile min gondi Côte d'Ivoire ko tagi baba min ittimin hande ha nawri galla min fofu o wi ko ndemin jaano min gondi Côte d'Ivoire ha bo wi be do so mawni do so boyi e waybe gondi Ivoirien wuji so min jatti bolo we kalko belda kalko bel don kalon kon so naate der galle e mawna men be min kam den min keddi wonde sukaade kal so ngone der galle he ko pula carte e min gartu do e Dakar wi hankandi be min pije jol fu be na naato ni jalta gawo be do so mawndo kar ko jol fu ngala o jetti min no fo rendit mo nawri min fofu pour yemen nan pular yemen kal pular dum non firtaani neddo asaji bini bi tiagal ne do nan kala dem gal gal kala da joom fo nanad dum ndo non yimbe tinno hen neddo dañan kubur hooru modum te so tagal nanani dem gal gal awa jokkundude bandirama heewi ko jiida neddo ummo tiagal leedi al artide suka modum wal do ne Dakar na suka ma fur kersa sabdum suka ma kal kala na do pular wa jaba te neddo tawi nandiraane ko reej modum wa halde mon sako jokkundire mum en parce que ba wa haldur kam awa jokkundude mum en awa fijide mun awa jaltude mun dum non non yimbe tino demgal mun tan nabbe dañal ko demgal mun ko kembi non surtout enen fulbe enen ko medem panoraade pula sabno de gandi leji keddidi e demde keddidi e fone ba taw demgal hen fof ko haadi tan koy leedi mudum ko len alhamdulillah rabbil alamin al kal do jaada e monde anche he pula rena haale te stawen jeewi tan peeji chapan tare didi ene haale pula taw ko ganda be ngam fulbe ene jaay der leeden wadde non yen tino demgal meden hay wotbe be ganda ngona fulbe ne jeewono postre pula mo no fumi ko pullo ene fulbe yen tino demgal meden no feewi ko dum wonno hen beedu galam be nya ko kadi bandiraabe yafu so won tin gitte gonda hen Allah jaaram on jaaram non saliya jaaram min manti man feewi kadi min gandi kadi beedi hen ko nafata no feewi eddi tan non ka ronkana halandi min ko ndeto fete ko an ardi dum te kadi ko an yahata ton on samba jokkundirde radio go kadi wodo badda hen kon non basiala ma watto ciimtul momin nodde do e jango e baw jango dan jafu ngara badana min ciimtul hol ko tagi fedde lidube nabe ene hawri ton o badano don hol so e politique gondon so e ONG ji gondon wala ko don wadde yow telephone ma sali e micro ma on samba en dutti den sallaje bi jewden hen e mbaa en famundirde e min biima ne kadi e ceno ya ceno ya mbor hikma e mbi mi so Allah jabi ma min noddi bin dama invitation ay woni ko e ma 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 min noddo so Allah jabi inshallah ha min hora mon ko biyan ko to inshallah inshallah min jewtuden inshallah te kadi men gaddan hen ba bandiraabe cimtol ngole fo eno yarini fo sabu eno ko e meden den jeeton ko jeeden kon kadi den jinno kadi addande bandiraabe kala hetrobe ko kuri ko na foro won non tonay ko jattaaro nan ki inshallah te kadi men gartan hen bandiraabe so Allah jabi dum non ma taw en gari en garti hankane en noddi ba kaw Amadou Kossa o micro makko ko uddi ba Moussa Demba ba kamben ko uddi sono Fadi Sognam noddama kono kanyum ne mato ne woddi seeda way kono hiiri hankane joomen tampi sono wadda min calmini min juuri mama min calmini musiddo meden Demba Yero Malal ba mo ganda ko bamba do ngana jaanoto bonji min gandi non ko département Bakel e inshallah ko e lowre he be jia kambe wuro mabbe ko wuro wango faayida e takki don ko cagnaaf inshallah dum non bandirabe e min dutto barande e sar nyaa en kadi men kadi haali kono ami konte musulman bahule ay gorma be halani e min gantana kadi joomen tampi haadi ko non en jettimo haado e min biya arnobe mari jewde do ha yettido min biya be jaaramo no feedi feedi lamin abdo kadidu e min bima tan ya wani yimbe bandirabe arnobe fo non min jettidi men tawtorden be fo min beyti min beltinimo dum en min be on ko radio kokori ko international lamin abdo kadidu sada hedim Lamin Abdou Khalidou mataw lamin ne woddi boggol gol dum non haadi ko non tan bandiraabe e min bi on tan on jaaram mataw ko do tan woni do baynondirten ha jango so Allah jabi e min bi kala arnobe do en e radio kokori ko international e min bi dum en jaaram e min bi kadi on yafo jengino feewi yo jamwal inshallah ha jango so Allah jabi